yalla on jettama kaltu mbadon wonde e to mbadon wonirde hande kadi min garti woni jaawal gongal e dabbal gongal no hanet ni mara TV Senegal ina tawe do e der saare ene wi'e timidal waddani mandadwa na bangi funange mandadwa dum non en gari notani noddango biddo pullo ko yon on mo ngananda hore ma ko nyimma mbalo madame Oumara Sabaly le 24 avril 2024 do e der timidal dum non haydar humta inshallah rabbi parce que en barado baldi ni mbar lo 24 et le 25 han hande non woni jakarlo jango wonata yindo inshallah rabbi hay dara hum pota won wa timidal be kolli won wonde be pari machallah parce que den gandi do juube filmbe ne do e der timidal machallah ma mbar otiji di tu hay dara hum pota inshallah rabbi dum non joni jono be jakarlo be wa veli ngara decor ne tiagal min wara préparer no harini be mi ngandan do hor ma djéji di kambe kadi be ngari be ngari be mbara e ben mbara installation mabbe no hanini joni jono inshallah rabbi ma en par pour yaade khulud on programme on derto gile waddu gol feenu gol beñeji di ko nyaamate ko e tour hay préparatoire aussi o teji di haabe mi ngananda hore ma ko wa jakarlo ko e montata ko e fop hay darom ta inshallah rabbi kadi mi kollon sharande timinal holno sifori umna do esmi ko musimun hamour jahid pamata camera tawton aliska ko kidi ndade mara TV Senegal mi ciccewa de abonné émi commenté mon partager ni hanni mara TV Senegal la sindir la sindek bandi mai dingani fina ni music Rumah di sana kau jeli.
Thank you.
Sukara lenyan, ha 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 ha.
far wonugo be adder santu tabu lokal Why can't I
Masih tak kudara, ini saya tak tahu.